kanko hoorejo leydi France wiyeteɗo Emmanuel Macron o heɓino wadde tournée ley gelle Afrique ɗi ley tournée makko o mo heeɓi haalde haala e dow Mali ko welay hooreɓe leydi Mali en nden hono kamɓe laamiɓe leydi Mali ndi heeɓi wiide ala jamma ala on e communiqué mabɓe kanko président Emmanuel Macron mo itta e hakkille makko hakkille komo jogui ko ɗum woni wadde hono so France ni jogui hono Afrique juuɗe ɗiɗi nden no meccitinde mabɓe kasen fay goto wawa yidde Mali o hono ɓiɓɓe Mali yiɗiri Mali o fedde yiɓɓe e jiiraɓe Sékou Boli e wadno hawrital mawɗo ɗum woni hawrital hokkoɓe kabaruji nokku ɗo wiyete bourse du travail Bamako ɗo nden le hawrital ngal mabɓe ngal ɓe heeɓi hokkude kabaruji dow hono no fama en ɗum woni soldat e malien en warte e nokkuje ɗo attaque ɗi watteɗi nden no miccitinde yimɓe kasen fa han kamɓe ɗum woni yiɓɓe e jiiraɓe Sékou Boli en eɓe miccitani yimɓe mayɓe ɓe kañum e hono hen fa han ɓiɓɓe leydi mbawiri hokkodirɗe juuɗe yalla jaam o ana warta e leydi meɗen ndi. assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ƴeewɓe Pinal TV bisimilla moɗon ley kabaruji mon nenno kanko sefano inde gouvernement o wiyeteɗo colonel Abdoulaye Mayiga heeɓino wadde communiqué nenno ɓe holliti wiide jemma alan o ko kanko laamiɗo leydi France o wiyeteɗo Emmanuel Macron haalaji komo heeɓi haalde nde mo yeehi Guinée Bissau nde lewru juillet o hitande ujunere ɗiɗi e nogay e jetti muɗum nden no haalaji komo haali toon ɗi wona haalaji lobbi nden no kamɓe ɗum woni gouvernement malien en holliti wiide kanko Emmanuel Macron mo itta e hakkille makko ko woni e hakkille mabɓe kamɓe tubakoɓe wiide kamɓe jogui Afrique o nden no ɓe mbawi waɗirde Afrique o hono no ɓe jiɗiri ni nden no wona noon nden no mo itta e hoore makko komo hakkille komo waɗi ko wiide e kamɓe ni mbawi e ɓamande décision inde yimɓe e africankoɓe nden no kanko hoorejo leydi meɗen ndi ɗum woni kanko colonel Assimi Goïta e golliɗoɓe makko ɗum woni yimɓe gouvernement en holliti wiide fay goto wawa ɓurde yidde Mali e diina malien en jaati nden no Emmanuel Macron komo yiɗi hollude ko wona kañum noon saabi kanko mo wawa ɓurde yidde Mali diina kamɓe gonɓe malien en jaati fedde jiiraɓe kañum e yiɓɓe Sékou Boli waɗino hawrital nokku ɗo wiyete bourse du travail Bamako ɗo en nema kabaru hawrital ngal wonno hollitidde fa han kamɓe ɓe jokki fama en e kañum eɓe jokki fama en eɓe balliɓe e golle koɓe gondi ko nden no miccitinde yimɓe fa han kamɓe e fedde mabɓe nde hande koɓe jalti ko woni hollitidde fama en ɗum woni soldat si malien en mayɓe ɓe nden no eɓe miccitaniɓe yalla fa han e yimɓe soldat si en e mayɗe muɗum ana ɓuyito nden no kamɓe e jiiraɓe e yiɓɓe Sékou Boli heeɓi wadde o hawrital ɗum woni hawrital hokkoɓe kabaruji miccitinde yimɓe kasen fa han kanko Sékou Boli e yiɓɓe e jiiraɓe muɗum en ɗum woni association makko o ana darani ɓiɓɓe leydi Mali ndi fou kasen e wiide fulɓe eɓe jokki kasen e fulɓe ka sona e goto fou watte hakkille muɗum wiide fama en kamɓe ndi renoto en nden no goto fou tinno jokka fama en walla ɓe yalla tiiɗalla mo gonɗo e muɗum o fa hande fa han yalla e ɗum timma nden no ɓe heeɓi wadde hawrital muɗum e nokku ɗo wiyete e bourse du travail Bamako ɗo Fatmata Koudia Coulibaly kañum e Dieynaba Ba e Idrissa Sangaré yahanno en toon. Descend et à des parcelles sécurisées, ceci en dehors du système étatique, dans les meilleures conditions de transparence. Permettez-moi également de féliciter la société HAM et la coopérative Nyorondeme Soba, les banques, les sociétés immobilières qui ont voulu nous accompagner pour faire de ces forums une réussite. Mesdames et messieurs, honorables invités, la société AM a mis à la disposition des Fouaba 600 logements à Niamana de type F3 à 25 millions, bâtis sur 200 mètres carrés. Le F4 à 40 millions 600 000, bâtis sur 250 mètres carrés. Et F5 duplex à 67 millions 128 000, bâtis sur 300 mètres carrés. Aussi, la coopérative Nyorondeme Soba a mis à la disposition de Fouaba 500 parcelles individuelles de titres individuels
dans le périphérique de Bamako. Donc, le forum, qui a sa 10e édition tout à l'heure, est un grand succès pour le FOABA, parce que le FOABA n'a jamais apporté un tel ouvrage dans aucune de ses éditions. Donc, nous remercions ces deux individus qui ont beaucoup contribué à la réussite de ce forum, parce qu'on est beaucoup armés pour aller affronter la diaspora. Donc, le forum prévu du 11 au 13 juin à Houston est à sa 10e édition. Donc, après... d'Arema. Objet, déclaration d'adhésion. Nous venons par la présente vous soumettre humblement l'adhésion de l'association des veuves, orphelins et démunis de Djandigla à Arema. AVOD est une association résolument engagée pour l'épanouissement socio-économique de la population de Djandigla en général et des couches démunies en particulier. Ces couches vulnérables constituent un pan important de la société qui a joué un rôle considérable dans le combat pour l'avènement et la réussite de cette transition. Nous soutenons sans relâche les efforts de notre vaillante armée qui se bat au quotidien au prix de sa vie. Pour cette occasion, nous venons adhérer à Arema, dont les objectifs cadrent parfaitement avec l'idéal de notre association, car nous sommes convaincus de l'engagement de ces acteurs sous le leadership de son président Mohamed Ousmane Ag Mohamedoun Aïdara. Nous avons l'honneur de déclarer solennellement notre adhésion à Arema en guise de soutien au chef de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta, au CNT, à son gouvernement, ainsi qu'à toutes les institutions de la République pour l'édification du nouveau Mali. Je vous remercie. Merci madame, vous êtes la bienvenue. Merci. À partir de cet instant, vous êtes Arema, nous sommes ensemble, Inch'Allah. Merci beaucoup. Si étant, la parole est au président du MPRT, M. Adama Moussa Maïga. nor o ɗum waɗi tiiɗalle centre o ɗum waddi ni ɗallo gonɗo gonɗen hannde ɗo ɗon laamu on haani ƴewtorade haqqille sanne wallodira e yimɓe lobbuɓe ɓe anndi ɓe hooliɓe wawa sendude bomɓe ɓe e lobbuɓe ɓe caggal muɗum en keɗiki haala ka hoorejo français o haali ka eɗen mbiyamo fulɓe na ɓuuri mo ƴoyre konko miili omo ƴoƴi fulɓe na ɓuuri ɗo o miili ɗo fulɓe ngala ɗo o miili ɗo de ne fulɓe gelle fulɓe kelaɗe ɗe fof ne keltene konko laami france konko wi tan tamisma konko watta ko watte e leydi ndi ko fof hande o ronki sago makko hiɓɓa e laamu mali goduɗo o omo daara fa o daɗɗa gandal makko yeeso fulɓe jaɓɓa wima fulɓe ɓuuri ɗon fulɓe no ƴaɓɓi ɗo o miili ɗo o warata fa o wadda fulɓe e yimɓe hoddiɓe muɗum fulɓe ƴaɓɓiki haɓede e ley afrique fulɓe woni yimɓe e ley afrique si fou wala mo en ndenta e muɗum si fou wala mo en ɓamodira e mum si fou wala mo en joddaki e mum nenno eɗen andi bomɓe gatta ley min so gaddi en e hoddiɓe meɗen wona yidde meɗen baasi neɗɗo fuu no wawi haɓede e ley afrique so wona pullo wawa haɓede e ley afrique noon saabi mo kaɓuɗa fuu e neɗɗo ma wala fuu mo mbarata mo mbawɗa wiide o jeydaka e maɗa o wala ley afrique foof nenno en ballodirta e mabɓe hande en ngala e haala france ka hande en ngala e makka janggo et puis anniya mabɓe bonɗo o e dabare mabɓe bonɗo mo ɓami soɓe daɗɗi fulɓe fuu ne celi ɗum pullo lobbo fuu woni e ley afrique no saaɗi haqqille makko o ana yeddi ko o haali ko ana haaɓi e makko e majjum du ana du o du anniya makko bonɗo mo ɓami o allah yandimo e makko andiya makko bonɗo mo ɓami fa o gandino fulɓe e mali o lamɗo lamto e makko anniya makko bonɗo o lamɗo falo hakkude men e makko nanno fulɓe no du'ono kala heddiɓe e ley oɗo tiiɗalla ana ñaagui du laamu o e ɓiɓɓe leydi ndi fof ƴeewa hunde nde ƴeewande yiyande lobbere ƴeewa hono ndentinirta yimɓe fati cennamɓe voilà ɗum woni haala am kan joguima assalamu aleykum en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina jonde meɗen hannde nde yo metti e hinne e yurmede ɗum woni ko hawrni en ɗo yaadiɓe si ko Allah e bolli donc mi salmini on fof mi landi ko jammo mi marti kumpa moɗo e komin jiiɗi haalande leydi ndi e leñol ngol e kanankoɓe leydi ndi miɗen tawda e mabɓe miɗen jiiɗiɓe miɗen ballaɓe miɗen jingganaɓe ka miɗen jiiɗi ɓe gattana min hakkille ko woni ɓe gattana min hakkille wona jiyaɗo fof woni jihadiste e fulɓe jihadiste
ana tawi e leñi ɗi fu ana tawi e ɗelle ɗi fu ana tawi e nokkuji ɗi fu ka pullo fu jihaɗo no filki pilkol na ana waɗi mugu fi fu yo jihadi sinka o ɓe gattana min hakkille ɗum sattinawde min sanede eno minen rewɓeɓe min ngala jikke ko wona bandiraɓe amen worɓe ɓe kañum e worɓe amen ɓe neɗɗo jihaɗo ana yaha galbal wiyete jihadi sinki jihaɗo ana yaha miside wiyete jihadi sinki biyaɗo ana yaha hono wiyete o école wiyete yo jihadi sinki ɓe gattana min hakkille koye miɗen jiiɗi ɓe miɗen jingganeɓe kamɓe du ɓe gattana min hakkille ɗo ɗum min jiiɗi haalandeɓe salamu aleykum ko mbawmi haalande on tan min nodduɗo pulako par ce que torra ko wari meɗen hannde ko en fuu en jiiri yitere meɗen en mbawa sona nangodiren du'iten torra gonka dow men ka tanke en nangodiray en mbawa du'itide torra ka torra garka hannde ka warnay fe goto ko ɓuuri enen fulɓe ɗum e go'o ɗiɗo ɓerde muɗum enen fulɓe anden ka torra se en nangodira en mbawa du'itiga meɗen pullo gonɗo wuuro pullo gonɗo ladde ande fe goto wala jiɗaɗo hannde le Mali biɗo pullo an yiɗa hande fof fe mimi yiɗaka goɗɗo yiɗaka goɗɗiti goɗɗo yiɗaka ɗum ne e ngala solution tanke en nangodiray ɓe mbi ɓiɓɓe adama so certi wala fof ko mbawi mu'inde so ɓiɓɓe adama jokkodiri nangodiri torra gonka dow mum ka kuncanka ɗum e go'o ɗiɗo ɓerde muɗum en jii ɗo pullo yiya fof waɗete wiye jihadis gonɗo hen mo wala hen fof na waɗe nden noon min ko message mo gaɗami lancé e laamu o tinno fonda ɓiɓɓe leydi ɓe wona fulɓe tangone e jihadisa ko nden noon e séria jaati fe jihadisa nangui ɗum sa nanguiɗi junggo hana warde ɗum aɗa hani hokkude ɗum laamu mais kawra neɗɗo le ladde yaray yuppay jogaki sawru nanga ɗum mbara ɗum torra ka mawni sanne fe se eɗen gondi e laamu wajibi en kalnan laamu gonga par ce que a wawata wonde e laamu leñol man ware aɗa de'ini mais hoɗon kabaru défaut fulɓe ciini jokkata fulɓe ciini kawrata fulɓe ne jiiɗa fan a certi ɓiɓɓe adama so on certi wala ko mbawɗo mu'inde nden noon so torra ware moɗon so on certi torra ka ƴewata dow moɗon ƴeewa tan hono so rawan ladde wari le nayni sewre nayni mo wawa duufade somo nanga ngaari sona mo sayfita ɗi tafo so ɗi certi naggue fuu seltugo yaade banggue nguemo dogata caggal mum somo heela dande mum tafo tanke en dentay wala ko mbawɗe moƴƴinde so hande iwi hen pullo gonɗo ladde pullo gonɗo wuuro en fof e sago goto nangodire dawrude se en noddodiri en fof jabodire pati gaɗen haalaji WhatsApp par ce que min ko kawrumi ko jimmi pula ko joni hono golle fof e ngala sona WhatsApp en ñalla eɗen kaala WhatsApp eɗen ni mbare jamma ñalo en kaala WhatsApp hoɗum kalten WhatsApp hoɗo andi ko kalen WhatsApp eɗen kaani mottude haala WhatsApp joni golle hoɗon golle o nangodire se en nangodiri gaɗen batuji meɗen kawrten se ɓiɓɓe worɓe so on kawrti fuu so on kaali fuu dan dabare mo keɗɗon eɗen ni mbare hono en dammulini gorko moɗo hawre duuɓi 90 ware landataki gorko moɗo duuɓi 90 aɗa wawi laata jadis na gorko moɗo duuɓi hemre bambana hoto latto jadis nangue ware fe goto haalta sa haalama ɗum nangueɗa kaɓɓoyɗa piyeɗa sa haalama ɗum minen kam min pellisitɓe min mbawa joɗade kasi so min jiiya leñol men ngo ana ware min mbawa yarra ɗum e goho ɗiɗo ɓerde muɗum leñol ngol du tinno somin noddi ɗum notomi nde noddimi so a nani gorko fof worɓe goni caggal ma so woɗɗo ngala caggal ma wona gorko goto wala ko wawi biltude ɗum jimmi haalande o nangodiren kokkodiren juuɗe sen kokkodiri je toraka ima mais sen kokkodire juuɗe e mbarete fa enen naɗɗe mi haalni on du hunde wotere mbimi Bamako ɗo mimi sen immaki darɗen en jaltinte ley cuuɗi men duppeɗen ɗo mbaɗaɗen ɗo fuɗɗi mais yimɓe jaɓayno suka jokkalɓe fulɓe wonɓe le galɓe ɓe mi haali no mbi si en nangodire wallahi on jaltinte le galɓe ɗe on mbarete yimɓe so on dokkodira juuɗe nangodire hoɗo mbawɗo moƴƴinde goto on mbarete fa timmo nde ɓe tile ladde nde fu minen wonɓe le ngeni ɓe accatami ɗum waɗi somi yiiɗi enen pula ko nangodire torra gonka dow men ka duƴƴiten ka haala ka mi haali ka mi huulay mi yarata hen caggal mais ko ɗum kulami fulɓe kulami sabi fulɓe ciidi nangodirta fulɓe jiɗodira jiiɗo bandu fu waran bandu kayen kala modirta kayen en dokkodirta kayen mbarodirta ɗum ne mbiɗa yiiɗi hande iwi hen enen fulɓe nangodire torra fu ganki ka e duƴƴen ka sen kawrite gaɗa mais sen kawrite gatta salamu aleykum tilike haala kaɗo asawere nde cepantati lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogaye ɗiɗi ɗo wonno uditirde nokku kesso fedde nde wiyetende arima ɗum woni alliance pour la refondation du Mali yo fedde daranide banggal dartingol leydi meɗen ndi nden no ɓe udditi nokku mabɓe kesso ɗum woni e suudu mabɓe kesso ñande muɗum du ɓe heeɓi o hollitide fuɗɗugol golle mabɓe ɗum woni golle e parti politique mabɓe parti mabɓe o wiyeteɗo arima nden no yimɓe hewɓe tawtodiri
to yimɓe CNT ana wonno toon yaade fa e hooreɓe partiji kañum association ngaji kewɗi tawtodiri toon ñande muɗum nden no kanko hoorejo e fedde nde woni wiyeteɗo Mohamed Ousmane Ag Mohamedoun nden no mo heeɓi sefade e micro Pinal TV e jungo kanko Fatmata Koudia Coulibaly e Souleymane Diallo. Kabaruji coftal ɓalli ɗum woni kabaruji dow latoɓe ngoware nenno ɗum woni e ñalande daɗodiral ngoware nenno wiyeteɗo kan o ɗum woni e Coupe d'Afrique des Nations nenno e date muɗum ko wiyano kasen ɓe itti e date muɗum he ana hani waɗede fa lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e tati so Allah jaaɓi ndenno ɗum latto sababu so yimɓe hanɓe ɗum woni latoɓe ngoware hanɓe tawtodirde Qatar saabu Coupe du Monde o kamɓe du eɓe heeɓe tawede e Coupe du Monde o hanɗo waɗede nogaye go'o yaade fa e sappo e jetti no hande fuɗɗude nogaye go'o lewru novembre o yaade fa e sappo e jetti lewru décembre o nden miccitinde yimɓe kasen fa han yalla kamɓe latoɓe ngoware eɓe tawe e Coupe du Monde Qatar o ɗum laati sababu soɓe dinnini date e kan o nden miccitinde yimɓe kasen fa han kan o ana hani waɗede ana hanno waɗede lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay tati Côte d'Ivoire ka ɓe dewtini ɗum fa e date mo wiyete e janvier yaade fa e février e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e nayyi nden no kabaru o kaf ɗum woni suudu daraniɗo bangal latugol ngoware Afrique ɗo kamɓe hokki e datti muɗum nden no miccitina yimɓe kasen fa han e ñalande tatoɓo e ñalande nayoɓo kan o ana hani waɗede so Allah jaaɓi fa e lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e tati nden no ñalande joyoɓo yaade fa ñalande jeegom ɓo hannoɗo waɗede lewru mars o ɓe diwni date o yaade kasen fa e sappo e ɗiɗi yaade fa e nogay lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e tati nden no kabaro ñalande jeegon ɓo ɗum hani waɗede fa e nayyi e lewru septembre yaade fa e sappo e ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e tati bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗin gonno kabaruji komin joguino ɗo hande le Pinal TV ɗo ko mi salmini kala ƴeewoɗo Pinal TV lanɗo hollu en janggo e hono muɗum kasen so Allah jaaɓi Boori Diallo tawtoton ɗon.